Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadil al-fathi lima ulik wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل في محكم تنزيله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين والصلاة والسلام على سر البائي ونقطته وشكلته سيد الوجود ومدد الوجود ومنبئ الفيض والجود سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين سيدنا محمد العمين القائل أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب وعلى آله وصحابته الكرام الذين صاحبوا وجالسوا وتحببوا في الله طوبى لهم وحسن معاب ورضي الله تعالى عن القد المكتوم وبرزك المعلوم أرض الولاية وروحها مولانا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني القائل إذا سمعتم عني شيئا فزنوه بميزان الشرع وما وافق فخذوه وما كالف فاتركوه وعن خليفته الأكبر ووارث سره الأشهر حجة العارفين بهجة الليالي والأيام محل نظر الله الشيخ برهام ابن الحج عبد الله بن ياسر رضي الله عنه القائل ومن يحبني ومن يراني في جنة الكلد بلا بختان إذ أنني خليفة التجان موهبة من سيد الأبنان من شك في ذا فيرى ويسمع من حيث لم يرى الفتى ويسمع اسكسني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكن بلا تصويف ساقيني اللطيف نهو كنكن والرب آداني مقام كنكم أوجدني حقا لجبر الكسر فإنني وكيل سر سر رضي الله عنه حضر خليفة من الشيخ حامد قدميا حضر إمام الزاوية الشيخ آية مصطفى إلتكدم بشيه موديبو موديب إياليربي مقدمين مريدين كل واحد باسمه وعينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله بأنبياكو جديد تفتي غوتل منيانان غوتل كان يوان أمرار بلدب تو أمرار واري فتو تري بلدب سي لدب كمنيا أمرار هو تنادو umrore walano mi umma mi dara mi wi'an ko kalima wal hanno kuyel gelodo ngam goto der modi be ma he'an yen jemmare to amande dum umrore do izini mabbe mi do yeldito umma go dara do ndottien wi'a wolwan alhamdulillah en getti allah kawtudo en ha yonde ndedo do ha jemmare ndedo do ha wakati yel geldo do ngam wangin ko seyo men be wangugo annura annuraji kanko on sallallahu alayhi wa sallam kalamu ummi ha ummi mum fu wari hado na o wari ngam jam yonde do na o wari ha ngam fiiko na ngam o wari e sobajo mako o wari ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alaihi wasallam bo wi man ahabbani kana ma'i fil janna o wi kala gido am fu wondan be am der aljanna
to seko wala en do mari sam en do mari hatu merende e tappani en befa en yidde annabi sallallahu alaihi wasallam to do dum albisiri on ko wodani en der irabe am a kude maulidi annabi sallallahu alaihi wasallam don do gebe bako modi be bolwi e accay wolu godo be don bolwa wobbe do hosi suri se jemmare sappo e didi do on tan jemmare maulidu wobbe bo daga dara go lewru wobbe bo don kala jemmare altine fu dum jemmare maulidi annabi sallallahu alaihi wasallam goto der modi be en andi sheikh muhammadul alawi Al-Maliki gondo Makka kala jemma altine fu jaado ma ko wandi dum jemmare mawludi ma ko to en jettira dum Allah der irabe am de Allah subi en enen wadi en der ummatore ma ko yibbe annabi sallallahu alaihi wasallam yedi sinobe jemmare danye go ma ko wobbe don iri meden be mbiyan be don juula be suuman be zakkan be hijjan amma ta waddani be kaatam be biyete annabi jo wadai eto ko annabi jo wala bo annabi jo bo haay to ngamajum enen ta en jetta Allah de en nukini en ngadi en do ngada en accata wadugo annabi sallallahu alaihi wasallam hanko on aslu kullu mawjudin hanko on asli kala hunde la wadande fu hanko on asli majum a jomira wala tikere mum kuntu khanzan makhiyan lam urafa fa ahbabtu an urafa fakalaktu khalqan fata'arraftu ilayhim fabi arafuni jamira feremun annurama zati mako tan ndabo takle bo wodi wadade nden o hosi der annurama ko wadi tambande o wadi annura annabi sallallahu alaihi wasallam nokko wi ayyuhan nuru kun abdi muhammadan an jaygol latta ajeya don bi'etedo muhammadu sa'ire den nane ma dum kongol kum ko yakunu sa'ire den annur annabi sallallahu alaihi wasallam kalaati bano jawmirawo umrika ajodi tawadi ka sennu go allah tawadi ka sennu ki allah duubi ujune temedde jeweego e ujune nogas e ujune nay banni sheu sukhayra ja allah yasi wolwirka tawadi ka sennugo allah bakin duubi di en biido ha fahin jawmirawo dem tagi hujubuji sappo e didi daga hijabul qudrati hijabul azmati hijabul minnati hayen hijabul shafaati hujubuji sappo e didi kala hujubol fu daga hujubol arandel duubi sappo e didi hijabul duubi sappo e go hayen hi warti ragareni dum hijabul shafaati duu ngoto kala hujubol fu bo annuran nabi sallallahu alaihi wasallam to senna jawmirawo nde kalaati ka jodi bakin duubi en wido en do rammidin ko der irabe am modi be don yeso meden a o umrika o ha inay ka do don se o umri annuran nabi sallallahu alaihi wasallam go o wi ka yaha ka yino en der maaje sappo o umrika ka yaha ka yino en der maaje sappo to der maaje sappo do der irabe am o jo'in kamayo arande duubi sappo mayo didabo duubi jeweenay ha o wartiri ka hay han duubu ngotu tawadi ka sennugo allah tawadi ka sennugo allah handen maaje do dum maaje de annura tanjum jeado allah wiyata buhuru asrariz zati la yukhayyifuha ibaratun wahya min sirril uluhiyya laha haqa'ibu lakin laysa yutrikuha aqlun wa fiha kamalatul ubudiyya dum maaje de annura dum maaje de lamin ka ko jawmirawo dum maaje de sirri de jawmirawo hakkilo ko tay heftugi noy sifa maaje man no de ngata hakkilo ko tay fama seni afamra e der am be zawu to zawu kam e famoto amma to seto afassirana ma e bedda nyukkago ko wadi bo ngam tambe jabe labe wi ilmuna hadha yufhamu bil isharati fa iza sara ibaratun kafa ande mabbe de kam e famre do ishara do zawu non non kadi to warti seto afassirana ma kam to ka bedda nyukkago tam e tefata ko no kazabu wari ato kazabu no wari to an kam don kadu da kadi salu tasani
Allah famni annuran nabi sallallahu alaihi wasallam tadum der banni jawmirawo seni do bangi do de muyi taguti annabo en wurtina be ha mako don on o ndari rika ndarte yidde yarda e jabanego annurata tawulwini ne tawulwini gultum ko wadi ka simtuti ha annuran nabi sallallahu alaihi wasallam sende simti tobbe ujune temerre e ujune nogas e nay kala tobbere fu taji annabojo aw majum der annura annabo en do kala pof e mabbe be pof e mabbe on dum tagri ruhuji walo en allabo to ngam majum der irabe am en gettu allah nde allah wadi en der ummatore annabi jamil sallallahu alaihi wa sallama a en dara en tiida en dabbita yerda en dabbita ko kugal ngal ngal seko wala hamu dum ngal jabanga dumejum on kala ko kuda fu jabirabe am awala tabbas do dum jabama sefu nde wore se salatu annabi sallallahu alaihi wasallam ferem salatu annabi jo ferem o huwata ittu seko dum jabama ngam an ko annabi sallallahu alaihi wasallam o wi wa kullu amalin fihi maqbulun wa mardudun illa salatu alayya li annaha maqbulatun inda allahi wa ana maqbulun inda allahi wala ku gangal kuwata dirqiram awala seko ngal jaba manangal jaba ka se salatu do mako ngam kanjon jomira wi do wala no wala ko wi do wala se salatu do nabi sallallahu alaihi wasallam to ngam majum dirqiram am en tukina waddo salatu do annabi jomen sallallahu alaihi wasallam en tukina inno go allah ngam keben barka mako barka sallallahu alaihi wasallam a dirqiram am e do rammi dingo a en darnan hado ndamodi be do yeso men do tabarruku barkidin go jemmare man aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fi kulli amin wa antum bikare.